Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe, on calminama, on juurama. Ko musidɗo mon Bokum Alassane artiɗo kadi waddude e mon no kewɗen wadde ni. Ko kewɗen wadde ko, donc, en jiino ko fati e karallagal kesal, en kalanno ko fati e langage PHP, taw ko programmation. En kalino PHP, en kalino kadi ko fati e les variables, en kalino ko fati e les fonctions, en kalino kadi ko fati e les fonctions et les méthodes. Ɗum noon hannde jiɗɗen kadi ko haalde ko wiyetee les tableaux, walla en anglais array. Donc, array ko les tableaux, parce que eɗen nganndi kadi en informatique ko surtout programmation, kelmeeje ɗe fof hutorte ko anglais. Donc, hannde ko esorɗen wadde ko expliquande mon ko les tableaux, taw noon explication ngaji koye pulaar wonata, hay sinno en mbawa kam waylude kelmeeje ɗe, mais mami explique an mon kam holko woni tableau, holno kutortoɗon tableau ji taw ko en PHP, c'est-à-dire déclarer un tableau et puis initialiser les tableaux et parcourir un tableau, taw noon taw ko les boucles kutorɗen, walla holno mbawi toon kadi affiche kadi élément ji gonɗi e tableau e ko way noon. Tableau ko hunde wonde fayida no fewi, kala jiɗɗo wadde ko fati e ngal ɗo karallagal, taw ko analyse programmeur walla ko développement web, ene foti famde ɗum ɗo holno marchirta. Ɗum noon pour mbasen wadde théorie no fewi tan, en gudditat ɗum ɗo men liggorgal men ngal wiyete ko Sublime Text, en kalino ɗum. Donc eɗen jogui dossier men o wiyete ko Tito. Donc créen hen fichier, taw ko fichier o, fichier PHP. Donc garen e dossier o, mbaɗen clic droite, mbaɗen new file, clique on hen. Après, donc comme jiɗɗen ko wadde PHP, il faut koma mbaɗen ɗum ɗo, et puis mbaɗen fermen oɗo balise, fermen balise o. Donc so tawi en duttitima seeɗa e ko mbannoɗen ñanden, en duttitima seeɗa ko mbannoɗen ñanden, en mbino en dokkino, excusez-moi. Donc en mbaɗino, en mbaɗino par exemple, mbiɗen ɗum ɗo ko variable a, en dokki ɗum valeur 5. So tawi kadi en nangi kadi même variable kadi a, en mbi kadi oɗo variable kadi en dokki ɗum 10. Bon, a uji eɗen mbawi wadde ɗum a minuscule, firtani noon wawa wonde majuscule, ko ɗum mbawi wadde kala ko mbelɗon. Donc min je préfère tan wadde ɗum minuscule. Donc la adana o ɗum ko firti, firti ko valeur variable a en mbaɗi hen 5 e e ɗo noon deuxième o firti ko en gari en écrasi 5 gonnoɗi e a ɗi, en batti hen 10. Donc holko woni tableau? Tableau wallata men ko hunde ganduɗa hoore ma, eɗen mbawi wadde hen élément ji kewɗi, eɗen mbawi wadde hen, c'est-à-dire, élément ji kewɗi. Ɗo ndem oɗo joni 5 e 10, eɗen mbawi wadde créer tableau goto, mbaɗen hen 5, mbaɗen 10, ɓeyden hen ni kadi élément ji goɗɗi ɗi mbeleɗen. Ganduɗa hoore ma ken mbawa wadde e variable goto. Donc men gandu kadi holno tableau sifori, c'est-à-dire hol ɗiɗo élément ji holto ɗi gonata e nder tableau o, est-ce que ɗi powdirat walla mon fof wonata ko banggue mum. Men gara hen so tawi eɗen kaala indice. Donc holno tableau waɗirte déclaré. Donc mi créé ɗo, mi hokka tableau am inde, mi wiyamo o wiyete ko tab, mbiyen o wiyete ko tab, inde nde, donc inde tableau am o wiyete ko table. Donc ɗum utilise ten ko oɗo mot clé. So tawi on jii ɗum firti ko ɗum ɗo wiyete ko tableau. Eyyi. Ɗum ɗo joni so tawi en jii ɗum ɗo tan, ɗum ɗo firti ko tableau. Bon, en créé fichier men o, kono en mbaɗani ɗum enregistré. Voilà. Donc eɗen mbawi wadde ko mbaɗa contrôle S. Mi hokka tableau, mi hokka fichier men o inde. Donc mi wiya joni tableau PHP. Dokken ɗum .php. Enregistré. Voilà. On jii so tawi en enregistré tan o change kelmeje ɗe. Ɗum ɗo mbiyan noon ko wiyete ko mot clé array. Ɗum pourquoi mot clé array? Oɗo mot clé array wawi andinde men wiide ɗum ɗo ko tableau, wona variable simple. Donc tableau on jii ɗo firti ko en mbaɗi déclaré tableau vide. Eɗen mbawi kadi wadde tableau goɗɗo, tab initialisé. Eɗen mbawi wadde noon. Mbiyen tab initialisé, mbiyen array. Dokken ɗum. Ɗo joni mbaɗen ni. Mi waɗa hen par exemple 1, mi waɗa hen kadi 2, mi waɗa hen 3. Walla mi waɗa hen 10. Ɗum ko firti. Mi waɗi créé, mi tafi tableau, mi créé tableau, tableau o noon, mi waɗi hen, wonko mbammi hen. Tableau o waɗi geɗe tati. Oɗo ko élément en français, o kadi ko deuxième élément, o ko troisième élément. Donc mi waɗi tableau, tableau o wiyete ko table initialisé, taw ko tableau o waɗi ko geɗe tati. Ene waɗi 1, ene waɗi 2, ene waɗi 10. On jii ko valeur, des valeurs numériques mbaɗɗen hen. Eɗen mbawi wadde kadi tableau goɗɗo kadi, mbiyen par exemple tab chaîne. Mbaɗen array, mbaɗen ni. Oɗo tableau joni eɗen mbawi wadde des chaînes de caractères. Eɗen mbawi wadde hen paate, mbaɗa virgule, mbaɗa kadi chaîne goɗɗo, mbiya yero, mbaɗa hen ɗo joni chaîne goɗɗo, mbiya pulagu, pulagu weli. Ayi. Donc, ɗo joni en créé tableau taw ko chaîne, eɗen mbawi kadi taw ko PHP, taw ko langage PHP, eɗen mbawi wadde créé de kadi tableau goɗɗo, tab two. On waɗi ko waɗata ko fof. Eɗen mbawi wiide tableau men oɗo waɗata ko des valeurs numériques, kadi waɗata ko des chaînes de caractères. Eɗen mbawi wiide noon, c'est-à-dire mi waɗa ɗo 100, mi waɗa ɗo virgule, mi waɗa ɗo chaîne Fatimata, mi waɗa ɗo kadi goɗɗo, mi waɗa ɗo 12. Ayi. Donc, cela veut dire que so tawi ko PHP, eɗen mbawi créer des tableaux, taw tableau o waɗi ko, ene waɗi chaîne, kadi taw kadi ene waɗi kadi, ene waɗi valeur numérique, comme no mbaɗɗen ɗo ni. Ɗo. Mbaɗo so ɗon nani. Ene waɗi oɗo tableau, ene waɗi des valeurs numériques, ene waɗi kadi des chaînes de caractères. PHP, ene walla men wadde ɗum. Taw ko PHP kuuto eɗen mbawi wadde ɗum. So tawi noon ko langage uji goɗɗi ko wayno C Sharp, mbatten joni tan ko tableau, taw tableau waɗat tan ko de valeur numérique, walla tableau waɗat tan ko de chaîne de caractère. Mais PHP kañum ene facilite men tâche uji ɗi, ene addana men wadde ɗum. Mbaɗen tableau taw eɗen mbaɗa hen valeur numérique, eɗen mbaɗa hen kadi des chaînes de caractère. Ɗum ko PHP wallata men wadde ɗum. So tawi noon ko langage uji goɗɗi ɗi, en ngala hattani wadde ɗum. Ok. Donc, PHP ɓuri webde oɗon banggue. PHP ene wallira men e gueɗe kewɗe e oɗon banggue. Donc, so tawi en ƴeewi kadi, eɗen jogui kadi façon goɗɗo kadi no mbaɗen déclaré tableau. Taw ko PHP 5.6 hande joni ɓe jaltini kadi façon goɗɗo mbawɗen wadde déclaré kadi en tableau. Donc, mbaɗen tableau, tab new, ɗiɗo joni taw ko kesso, ɗiɗo joni garɗi ɗi, eɗen mbawi wadde ni tan. Ni joni firti ko holɗum? Ni joni firti so tawi en mbaɗi tableau tan ni, ɗum ɗo joni firti tan koko déclaré tableau vide. Eyyi, comme ça, comme oɗo mo mbannoɗen adana o, ko gotum. Ewa, so tawi noon eɗen jiiɗi, eɗen mbawi kadi initialisé hen, eɗen mbawi wadde hen 100, mbaɗen 200, mbaɗen Paté, walla mbaɗen Siré. Eyyi, fewti mbiɗa jogui tableau, ɗum ko firti. Ɗum firti ko mbiɗa jogui tableau, ene waɗi élément 100, ene waɗi élément 200, ene waɗi élément biyeteɗo kadi Siré. Donc, Ɗum ko tableau. Mais tableau ji ɗi mbaɗi élément ji ɗi, holno mbawirten so tawi en jiɗi lirde ko woni e nder tableau o, holno mbaɗirten, holno sifori? Donc mi hokka mon yeru. Nane en mbino tableau wayɗen kono annoma suudu, huɓere ene waɗi cuuɗi. Taw suudu fof ene numérota. Donc tableau kañum ni ene waɗi élément ji, mais élément fof woni koye case, case on jogui numéro. Donc so tawi en ƴeewi joni oɗo joni, jogui ɗo case o tati. Oɗo tableau men e ɗo table new oɗo, eɗen jogui joni élément ji tati. Élément fof woni koye case, e case fof ne jogui numéro. Ɗo en jeyata numéro ji, ko numéro ji fuɗɗorto ko 0. Donc cela veut dire ko 100 oɗo woni koye ko indice 0, ko noon wiyete, indice makko ko 0, firti numéro case makko o ko 0. E oɗo 200, numéro case mum o ko 1. E oɗo Siré, numéro case mum o wonata ko 2. Donc ko trois éléments joguiɗen hen. Donc numéro cuuɗi ɗi, numéro case uji ɗi fuɗɗorto ko 0. Ɗo kadi ko gotum, ko noon. Oɗo kadi ko gotum, oɗo paati kañum. So tawi joni en ƴeewi joni, paati joni oɗo, indice mum ko 0, case, numéro case makko ko 0, Yero oɗo, numéro case makko ko 1, e Pulago Weli, numéro case mum wonata ko 2. Donc, tableau, nangiri ɗum comme annoma huɓere, ene waɗi cuuɗi. Donc, cuuɗi ɗi oɗon mbawi wadde hen ko belɗon. Suudu fof ne waɗi hunde. Mais ko woni e nder cuuɗi ko, so tawi pour mbawon heɓde ɗum, il faut ma gandon numéro suudu ndu. Donc, comme tableau men oɗo, way kono annoma cuuɗi, oɗo joni suudu premier ndu woni hen ko 100. Kono pour mi wawa heɓde ko woni e nder, mi wawa heɓde 100 ɗi, il faut mi anda numéro makko. Donc, numéro makko 0. On numéro mum ko 1, on numéro mum ko 2. Donc, ƴeewe joni so tawi en jiɗi affiche de. Donc, affichage mbatten, oɗon gandi fonction echo. Donc, garon tan mbaɗen par exemple, dokken yeru, mbaɗen echo tab new. Ƴeewe joni garon tan mbaɗen tab new. Mbaɗon ni. Par ce que eɗen gandi echo ne affiche. Mais so tawi en mbaɗi joni ni. Donc, en gari hen en mbaɗi tab new, echo tab new. Taw noon tableau, taw tab new ko tableau. Donc, ƴeewen est-ce que holko kewata. Ɗum ɗon wawa marsude, waɗat ko erreur. Par ce que tableau wona noon affichirte. Donc, ƴeewen, garen ɗo, ƴeewen ɗum ɗo men, naren ɗo. Eɗen fichier men o wiyete ko tableau PHP. On ji. Haydara affiche ta men. Vide. Ouais, hokkata ko en mbawa affiche, attends, ko mbammi ɗo. Tab new. Ok, ko ɗum woni ɗo. Tab new, ɗum haydara hokkata. Ok. Cikkannomi ni ko ma waɗa erreur. Donc, ƴeewen oɗo kadi aussi. Taw ko tab o e hoore mum. Ƴeewen, est-ce que ɓe haydara o affiche ta? So affiche ani erreur kam, haydara o affiche ta. Donc, garen. To gonnoɗen ɗo, mbaɗen actualiser. Voilà. Ɗo joni, o wi ko array to string conversion. Ɗo joni ko firti ko hoɗum? E ligne 12 o, eɗen jogui hen erreur. Donc, garten ɗo ligne 12 ɗo. Ligne 12 firti ken jiɗi affiche de tableau, taw tableau koko initialisa, haydara ala e makko. En jiɗi affichirde ni tab, o wi men en mbawa affichirde ni tableau, par ce que ɗum ko tableau. Donc, so tawi en garti e oɗo tableau, en gari ɗo, eɗen jiɗi affiche 100. Pour affiche de élément ji gonɗi e tableau, ko ni watte. En mbaɗa tableau o, mbaɗon hen ɗiɗo crochet ji. Donc, mi dokkama numéro case o. Donc, numéro élément o to woni ɗo. Oɗo 100 woni koye numéro élément 0. Donc, mbaɗen enregistré, et puis garten ɗo, mbaɗen ni, ay, o hokki men 100. O affiche 100, so tawi en ƴeewi joni, so tawi en ƴeewi ɗo, mbiɗen ko tab, mbiɗen ko tab, tab new 0. Donc tab new ko tableau. Attends, mi artir ɗum. Tab new ko tableau. Et puis indice 0 o ko élément 100 woni hen. Donc ko ɗum waɗi o affiche 100 ɗi. Eyyi. Donc ko ɗum waɗi o affiche 100 ɗi. Donc so tawi en ƴeewi indice 1 o, holko hokkata? Indice 1 o kadi aussi So tawi en ƴeewi indice 1 ɗi, indice 1 ɗi ko 200, parce que o ko indice 0, o ko indice 1. Donc so tawi en mbaɗi echo tab new indice 1, o affichata ko 200. So tawi en enregistré, mon jii, mbaɗen ni, garen ɗo, actualise en, mon jii o affiche 200. Neni. Donc, eɗen mbawi wadde ni troisième o, deuxième o, indice 2. Ɗo joni so tawi en gari hen, en enregistré, o affichanta men kadi ko Siré. Voilà. Donc, en gandi holno affichirton élément ji gonɗi e tableau. Kala élément gonɗo e tableau ene jogui indice mum, comme numéro case mum. Donc, élément ji gonɗi e tableau, chaque élément woni koye case. Donc, pour nadde e case o, il faut ma ganda indice gon, indice case o. So tawi eɗen mbawi enen koye men précise de indice aji ɗi. Enen keme eɗen mbawi waɗande koye men indice aji, jiɗɗo indice aji, eɗen mbawi hokkude chaque case numéro mum. Donc, dokken yeru. So mi waɗi joni, créer tableau goɗɗo, wiyete ko tab indice. Tableau to avec enen créer indice aji men. Donc, mbaɗen array, mot clé array o, mbaɗen ni. Donc, so tawi en mbaɗi ni, dokken ɗo joni, par exemple, mbiyen joni oɗo, hein? Walla ni, eɗen mbawi kadi indice ne wawi wonde chaîne, ne wawi wonde kadi numérique. Donc, mbaɗen numérique, mbiyen joni oɗo joni numéro mum ko 0 à 1, ko 0, eɗen mbawi wiide ko A. Tawi on mbaɗi noon indice, mbiyata il faut mbaɗen oɗo signe, mbaɗen égal. Oɗo signe firti ko indice 1 woni nder mum ko élément 5. Après mbaɗa virgule, mbiɗa wawi wiide indice 1 wone makko, wone makko ko 350. Mi créé kadi indice goɗɗo taw ko mi wiya indice 10, c'est-à-dire case numéro 10 woni nder mum ko faw gawri walla gawri, gawri. Donc, ɗo en créé tableau men, taw enen kadi créé, enen mbaɗi fabriqué indice aji men ɗi, c'est-à-dire numéro case uji fof. Ɗum ɗo firti ko holɗum? Firti case numéro A, case taw numéro makko ko A, woni hen ko 5. Case numéro 1 woni hen ko 150. Case numéro 10 woni hen ko gawri. Kono ko helmere wiyetende gawri nde. So tawi en jiiɗi affiche ɗum kadi aussi, ɗum la même chose, en garat ko ɗum ɗo tan, mbaɗen echo, echo ɗum ɗo. Et puis ɗo dokken ɗum, mbaɗen indice mo jiɗɗen o. Majum dokken indice A. Eyi, so en mbaɗi ni indice A, joni ƴeewen ko hokkata. Arrondissez, garen ga. Et puis mbaɗen enregistré. O yi hokkata ko 5. 5 woni e makko, no mbinoɗen ni, 5 nani. En affiche 5. Donc so tawi eɗen jiiɗi affiche kadi, taw ko indice 1, parce que eɗen jogino indice 1. Ɗo, taw ko indice men ko 1. Mbaɗi wona chaîne, mbaɗen indice 1. Indice 1 ko oɗo. Normalement, on foti affiche ben 150. Donc, arrondissez, mbaɗen, garen ɗo, et puis actualisez, on dit, o affiche men 150. Donc ɗo, enen koye men mbaɗen créer indice aji jiɗɗen ɗi, c'est-à-dire numéro case uji ɗi ko enen créer ɗum. So tawi en créani tableau, so créama, numéro indice ɗi puɗɗorto ko 0. Donc, premier élément de tableau o, indice mum wonata ko 0. Donc, so tawi eɗen jiɗi andude nombre, c'est-à-dire longueur oɗo tableau, donc on calcule tan nombre élément ji gonɗi hen ɗi. Woni hen ko 1, woni 2, woni 3. Donc, tableau men o waɗi ko trois éléments. Donc, ɗo eɗen mbawi wiide longueur makko ko 3. Oɗon tableau. Eyyi, eɗen jogui kadi façon goɗɗo kadi. Holno affichirten, so tawi en jogui tableau no waɗi élément ji kewɗi, eɗen jiiɗi affiche ɗum tan, taw wona chaque fois ma mbaɗen echo 1, echo A, echo 10, taw eɗen mbawi wiide wadde ko wiyete boucle ko. Donc les boucles ene heewi. Eɗen mbawi wiide joni for, eɗen mbawi wiide for each, ene haalde. Ɗum ɗo joni ko for each. For each ko holɗum? For each ganduɗa hoore ma ko boucle. Boucle woni, min mbiɗa jogui tableau no waɗi gueɗe tati. Donc jimmi wadde tournude tableau am o, tournude laabi tati. Donc comme tableau o waɗi ko gueɗe tati, donc longueur makko ko 3. Donc mi wallat, mi tournat laabi tati, nde tournumi fof mi affiche valeur, c'est-à-dire so mi tourni premier tour o, mi affiche premier élément o. Donc dokken yeru oɗo. Attends, o joni mi itta oɗo. Mi itta oɗo joni. Ok, joni nanggen. Nanggen oɗo. Nanggen tab new o. Juste no tab new. Donc en créé joni. En mbaɗi for each boucle. Boucle o noon, jiɗɗen wadde boucle koye oɗo tableau. Tableau baɗɗo gueɗe tati oɗo. Donc ɗo ko tableau o mbatton. To mbaɗi for each ko tableau o gadortoɗon wadde ɗo. Foti ko tableau o mbaɗi gueɗe tati. Ɗum ɗo key oɗo correspondant koye indice aji ɗi. O joni indice mum ko 0, en jogui ɗo 0, en jogui ɗo 1, en jogui ɗo 2. Eyyi. Oɗo ko valeur o, firti ɗum ko 100, 200 e 0. Kañum woni ɗo. Oɗon mbawi changer inde ɗe. O, o oɗon mbawi changer, o oɗon mbawi changer. Mais o, en mbawa changer ɗum, force dokkoton ko inde tableau o. Donc ɗo eɗen mbawi hokkude ɗum ko mbelɗon, mbiyen key walla mbiyen clé. Oɗo noon mbiyen, oɗon mbawi hokkude ɗum valeur. Mbinden en français. So mbela walla mbaɗon V tan. Min mi walla valeur. Ɗum ko firti. Gummi koye tournude ɗo mbiɗa jogui élément ji tati. Donc mi waɗa tour uji tati. Mi wawa wadde ko ɓuuri tour uji tati, par ce que tableau am o waɗi tan ko gueɗe tati. Donc premier tour o, holko mbaɗanmi? So mi waɗi nder ɗo, echo valeur, echo dollar valeur. Min ji. Ɗum ko echo dollar, echo dollar valeur firti ko premier tour mbiɗa affiche oɗo valeur. Oɗo valeur ko, taw ko premier tour o correspondant koye 100. So affiche ni ko 100. Kadi o ƴeewa, kono waɗi ko tour goɗɗo, foti kono heddora tour uji ɗiɗi. Par ce que tableau o waɗi ko gueɗe tati. Donc longueur o ko 3. O arta kadi deuxième tour o. Donc o mon ɗo, o affiche valeur nini. O affiche valeur, valeur o wonata ko 200 e clé o wonata ko 1. Wona. Donc o waɗi tour uji ɗiɗi, o arta kadi o waɗa troisième tour o. O wiya donc ɗo joni ko troisième, non, ko, joni ko deuxième tour on mbaɗanmi. Mi waɗi tour 0 e tour 1 e tour 2. Donc joni ko mbaɗanmi joni, min ko troisième on. Gon ɗo tour 0 mbiyatnomi, mbaɗen ka tour 1, mbaɗen tour 2. O arta noon, o ƴeewa, woni koye 2. Donc longueur makko o ha joni timmani taw, omo jogui 3. Omo wawi joni artude, wadde tour makko. O waɗa tour, donc o mon ɗo. So ari ɗo noon, o affiche Siré. Donc so nombre longueur élément o so gasi, o waɗi tour 0, tour 1, tour 2. Donc so ari troisième o, kadi foti komo jogui, omo jogui woni koye indice 4. Donc cela veut dire ɗo joni, kanko joni o wawa ɓennude trois, o wawa ɓennude troisième fois o. O wawa ɓennude ɗum. Par ce que élément o, o jogui tan ko trois éléments e tableau makko. Donc ɗo o wawi affiche tan ko trois éléments. Donc waɗa premier tour correspond à indice 0, et deuxième tour waɗi correspond à indice 1, et troisième tour qui correspond à indice 2. Donc o affiche élément ji tati ɗi. Donc ɗo joni so tawi en testi, o affichanta men ko 100, o affiche 200, o affiche Siré. Tawi eɗen, eyyi, mbaɗen joni testen. Donc ngaren ɗo. Ngaren ɗo, mbaɗen actualisé. On jii, o affiche min 100. Eyyi, so on jii, o affiche 100, o affiche 200, o affiche Siré. Eyyi, eɗen mbawi wadde ni. Ɗo mbaɗen kadi echo. Mi affichen hen balise BR. Bon, ɗum ko HTML, ɗum en hollani mon no marchirta, kono normalement oɗon poti andude ɗum. C'est très simple. Eɗen mbawi wadde BR. BR firti retour à la ligne. Donc firti ko premier tour o, o ara o affiche, o waɗa retour à la ligne. O arta ko deuxième tour o, o affiche 200, o waɗa retour à la ligne. So waɗi retour à la ligne noon, o affiche troisième o, o affiche Siré. Voilà. Donc ɗo joni so tawi en ƴeewi, ɗum ɗo ɗi changeat. Ɗo joni so en actualisé, mo jii changeat. O affiche premier o, retour à la ligne, o affiche deuxième, o waɗa retour à la ligne. Donc mbaɗen actualisé. On jii. O affiche ni men 100, o affiche ni men 200, o affiche Siré. Donc ɗum woni ko boucle nafata. So tawi en jogui tableau walla objet ji, en cuwata wiide ko fati des objets, ɗon kutorɗon koko wiyete tableau ji ko. Ɗum noon bandiraɓe, mi hanno ɗo vidéo o juuri no fewi. Kadi ha saaha goɗɗo, min continue kadi ko wiyete tableau ji ko. Taw gandanɗa hoore ma, eɗen kaala kadi ko fati fonction ngaji tableau ji ɗi e fof. So wona ɗum vidéo o juutat kadi ha ɓurta. Ɗum noon mi salmini mon. Ko musidɗo mon Bokum Alassane wonno ɗo, on juurama.